ñaan ɗum ɗo andirede hamid ko affaire addi min ɗo hannde ko affaire sukaɓe men wonɓe caggal leydi e ballal maɓɓe faade école guetema vraiment ɓe golli golle ɗe peewi kaake koɓe gaddi ko vraiment hono mum ala sa nani demowo noon ko jogui dialo so demowo ala dialo wawa remde kaake ɗe ɓe gaddi ɗe ko ɗen ballade sukaɓe men no mbawata jangguirde ɓe tinnima ɓe jarama yo Allah ɓeydu arsikaji yo Allah udditi on e jaam tinnoɗon noon wata kuule hankadi affaire kala hande ko mbawɗo addude guetema ɗo waɗa ko ne ñaame koko fewnete tan hankadi yimɓeɓe paam kadi paami wata kuule hay batte bawɗo wadde courant e wuuro ngo yo waɗe courant e wuuro he bawɗo wadde ndiyam e wuuro he yo waɗe ndiyam wuuro he bawɗo maade école uji goɗɗi kadi yo ma wata kuule hankadi hay hunde ñametake ɗo ko wowno ko hankadi gasi ñamgol ngol hankadi gasi hankadi ko en gollan gati guite men perti eɗen jogui hande téléphone ngaji meɗen jogui radio ji meɗen jogui kala meɗen télévision ngaji meɗen hande kala ko wawi waɗede koye boowal ceerno guyka ala hankadi fenade ala jamfaji ngala ɗum an kadi gasi tinnoɗon yo Allah wallu on on puɗɗima ko moƴƴi yo Allah nawru ɗum yeeso yo Allah hokku on arde jaam taw mini jaam minen min ñaagui Allah ko président yalta e école guetema yo Allah faabo ko ɗum woni ko joguimi komi haalno on min Dawda Niane to guetema assalamu aleykum wa rahmatullah Allah jarama on jarama kalmin ɗo e goto temmuye Dawda Niane walla mbiyen Hamid Niane machallah